en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saha en duwanima jinnaɓe men jeyɓe sababu wodede men e o duniya en jetti en jaari khalifa men diine aada kala musidɓe tedduɓe taweteɓe jokli windere Sénégal Mauritanie Mali Gambie Guinée diaspora o kala moni popɗo woni min calminima min juurimama min ñaguimama du'aw min duwanimama buuɗal yurmede so feri feeñi fen jeyi battake bindaɗo amde sappo e goo jolal hitande ujunnaje e nogas e nayyi ɓatake men fahati koye gandal no kewɗen wadde kala altina alhamdulillah en jetti joomi men tagɗo en konnuɗen hakkude jeeri e waalo wi kam tan yen ndewɗum musidɓe tedduɓe eɗen ndenda sunare e ɓesguji men yaltuɓe aduna eɗeɗo hen namaje kaɗɗe e kala saaha corti yahoɓe laaɗe ene muusi ene yurmini ene hamni jayde weltare tv weltare ɓiɓɓe fulɓe e yewtere mon buuɗal yurmede ene duwono dendagal julɓe kala ene duwono dendagal Sénégal kala ene duwono dendagal Mauritanie Mali Gambie Guinée kono kadi ene duwono lappol palol dande maayo kala ha TNT Fuutankoɓe wonande ɓeɗo sukkaɓe yaltuɓe aduna e yontere yawtunde e kaɗoɗo hen laana mbatka balɗe e bandum on nanino ɗo henna wonande tambiɓe haqqe innamade kollitino laana iwi Sénégal ne majji ɗi dumunnaji kala yiitaka ko kan woni jettika ene waɗi hewɓe yaltuɓe hen aduna ɗum noon eɗen gandi ko hunde saftude wadde e ɗeɗo hen laaɗi kiwoje banggue Mbour woni hen giwata koto banggue Mboro woni hen giwata koto banggue Gambie woni hen ko Joal woni hen ko toon to Ndar Gueej walla mbiyeni nder gueej ko toon ɗe keewi iwde gam yaɓande maje Mauritanie takkomaje Maroc ha dampoyo toon to El Hierro woni Espagne ene muusi ɗo ɗi ɓesguji kalkoto eɗe maaje bonde ɗe ganduɗa hande moni kala ene yiilo haalis kala ko ganduɗa wiyatma kene wawi wiyatama wawa wiyoɓe koye men ko capitaine uji joguiɓe laaɗe e motoraji wiyoɓe ne nawa sukaɓe taw hay météo larata ɓe to weeyo to banggue ben peƴƴe keneli bumpotoɗe e nder maaje accuni hay laabi ɗi ɓe ɗigginani tene laaɗe ɗe ala kala ko timmi hen wona ñamde mum wona yarde mum wona gurda mum wona ndenka mum ɗo sa lombi hen koyngal ma a wiya aɗa hayɗe ɗo hen namaji ngam ƴeewoyde gurdam ɓurɗam moƴƴude ɗam gurɗa ɗam sa renaki tan
ko poofannoɗa ko dartata ha laaɓa wona a heɓani to a heɓani ga a waasi liingu jungo a waasi liingu koyngal a acci liingu jungo ngu yeehi bolol muɗum won ko joguinoɗa ga aɗa dilla hen a acci awaɗa ƴeewoya liingu wongu e koyngal ɗo taccataɗe maaje wona heɓani kala a waasi kala a yaari cagatagal ko yidde wiide sukaɓe ɓe so tawi a liggima ha dañi 400 000 francs CFA mo joɓata capitaine nawomo maayoyde o joɓa laana maayde saabu dadde weeɓani son daari ɓeɗo settotoɓe ɗiɗo hen no laabi on keɗima ɗi ojoji on jii ɗe nate sa yumma ma nattu ɗanade sa baaba ma nattu deeje an hoorema so tawi ka suka ma ancu ɗum kono hankadi ni en gonama on goni yinnaɓe jawɗele en goni yinnaɓe dañe ha en jeeyi ndimagu ha en jeeyi gandal ha en jeeyi neɗɗagu ha en jeeyi diine pittali men en pondi hen kala ko dañal tan caggal yatirtake saabu holɗum yiyete e rendo tan ko joom jawti yeɓete tan ko joguiɗo laarate tan ko joguiɗo haalate tan ko joguiɗo haalte tan ko dañal neɗɗagu eggi gandal eggi dimagu eggi fof wattama e dañal dañƴo ko o tan woni dimo o tan woni moƴƴo o tan woni joɗɗo o tan woni ballo o tan woni julɗo o tan woni dokkowo keddiɗo noon ko yiyede to banggue sukaɓe nafowo o ko o tan yiyete woni nafowo ko holɗum dañowo mbuɗon seeɗa o sokon ñaame yo sokon ñaametake yo ko kanko tan yiyete keddiɗo ne dilla o yiyetake yirete ko ɓocconde jomum noon jooɗo ha ɓooya wiyane yalta e nde yaware mboɗo yalta e nde yaware jaltiranmi e nde yaware ko nadde ɗe maaje ƴeewoyde yaaɓe ɓe artoɓe ne maha sabu ko goonga ɓe jahat sabu kala ɗanniɗo ko ɓuri hen heewde ene jogui galleji e nder capital uji men ko wayno Dakar Nouakchott Bamako Conakry Banjul Bissau kala mo jiiɗa jogui toon galleji ene mahi galle mum kadi to wuuro mumen ha yooɗi ene ñanta debbo mum ene arta kala sahati ene jogui auto mum ko jiɗɗa foof aɗa ñaama aɗa yara aɗa waɗa oɗo ne suka o moni omo andi ɗo woni ɗo wa ala ɗo avenir saabu yiyani kala ko wawi gollade saabu ala kala ko jangguina to banggue gollal hay jangguinaɗo gollal o ngal meccel ngal o waɗata ngal o yaltata saabu so dawi ko heɓata ko rendata ñiiɓata joɗotako ene sattirimo so tawi ko kanko waɗata débrouillé no galle wuurde ko dañata ko yonata galle saabu galleji men ko jooɗi ene fawe goto ɓuuri heew ko jooɗi ene fawe goto ɓuuri heew so tawi kala facture galle fawi koye ma ko adi fof ko ma ñaltinɗa ne jooɓa an dañal ma rendata so tawi wona lewru keɓirta ko heewi walla jogui business uji sawdo ɗi ganduɗa ɗini wawi nannandema ko heewi ɗum ɗo heedanma e facture aji ma ɗum ga heedanma ga a yaltata jaa ha ɓooya noon ɓeydoɗa teddude kadi rendo men ne jogui sifa goto sa watti rokkude dépasse galle ma tan aɗa yaha aɗa arta moni kala sikkata kaɗa wawi haajuji kewɗi liggey dow ma taw koye leydi ma gonɗa de haajuji kewɗi liggey dow ma ha ɓo yimɓe cikkano ka bahil woni a rokkata ka ɗawowo an jungo ma ngo tingo taw ko keɓata ko ni timmani an hay timminani an dossier ji maɗa moni kala ne ɗamini e seeɗa o ten o wawa hebde seeɗa o saabu an hoorema seeɗa o yonanima taw woni o feccinani timmude taw hay ñamde galle ma mi haalani ko heddi
moni kala watta hen yitere mum watta hen fof ha indema bona hen kaari de Allah barkini ɗum min keɓata taw kaari o alhamdulillah o wuuri ko suturo o woora noon haw wattanandir e noppi makko haw haaɓa moni kala ene noddiramo banggue moni kala ene noddiramo banggue sikka kanko teni sa miccima kanko mo noddata o holko liggoto mi anda holko liggoto mi anda e holko est ce que aɗa andi ko dañata mi anda est ce que aɗa andi ko dañata par jour mi anda est ce que aɗa andi ko ñamminta par jour mi anda est ce que aɗa andi dépense makko ɗo tolni mi anda gandumi tan ko kanko saɓorimi ɓayde kanko saɓorimi alay saago o wallat kam ko gonga alay saago koɗɗo cikkatamo saɓorma ɗo on ñalawma ne gasata an saɓorima on ñalawma wonmo cikkata an pinɗo subaka aɗa sikkimo o kanko saɓorma o taw wallahi an on ñalawma an saɓorima saabu on ñalawma aɗa aɗani fiɓi temedɗiɗi kanko fiɓani hay buuɗi nogas kono guitema koye makko koɗi Allah ne waɗiri hono noon yo Allah ɓoyno suturaji ɗi ɓoyno jikkeji ɗi kono moni kala yo faman goɗɗo o toppitoɗen ɓesguji ɗi koye maɓe paaɗen sohaji Allah rahman eɗen dutto eɗen hennanate hanki jaltude toon to leydi France hakkunde alhaji Baba Mal mo dande leñol kame musidɗo men giɗo men sehil men Ahmadou Mbaye makam Coutir Mbaye mo ganduɗa ko ñootowo ko peɗɗitiɗo haqqille ko daɗɗo ko pahamɗo ko miijotoɗo ko jontaɗo ko jiɗanɗo teni kadi ko baɗowo ko cuusɗo casɗo mo kalkilta wonde somi rokkiɓe wutteji ma dañ ko bonnanimi ko tailleur mo Allah huɓɓi nangue mum jalbini ɗum jalbini ɓernde mum rokki ɗum yodde jungo e timmal ko wiyete finition Ahmadou Mbaye makam Coutir Allah ne rokkimo wonde walliyo ñootol o soynoma walla wonanma walla o yima e photo o hettanma wutte photo e ma net wayno jiɗirɗa ni Allah ne rokkimo wonde waliyu ñootol kala neɗɗo mo o yi sifa ma sa boɗejo sa ɓalejo sa nawo ko mbawɗonde pop omo andi hol sifa comcol bawgol yaade e ma teni sa ɓornima jooɗa Allah ne rokkimo ɗum ko dokke Allah woni hunde wona jangde ko dokke ɗen dokke noon haaside ala ko wawi hen haaside ala ko wawi e dokkal Allah kalne jiiɗa neɗɗo Allah rokkimo gandal kalne jiiɗa Allah rokkimo wawde hunde wimo baaba ko kewɗa martaba ko fof tello ko kewɗa dañal ko fof tello ko kewɗa mawnikinare ko fof walla kongu ko kala tello ganda o danma so yiɗi jogoɗa ko jogaki so yiɗi jogoɗa otoji so yiɗi jogoɗa galleji so yiɗi jogoɗa pop kono jippo ha less ganda o de ko Allah waɗi makko waɗani ɓe ma kono teddinde ko Allah waɗi makko jippoɗa ha less teddinamo teddinmo teddinen ɓen aɓenayi rendo ngo sa buɓɓima e jomum mbuɓɓoɗa ene heewi hande buɓɓiɓe garini tarli ɓe donken ɗo mbuɓɓi koye o amoni saabu ko Allah waɗi makko ko waɗe makko ko an dariɗa ɗa gonɗa haaside ko Allah waɗi makko ko so yimɓe kalɓe o kay heew haala tan o janggani o kay wawɗo o kay mataw o ɓay tan mataw o loori tan ayi jedda ko Allah waɗi makko aɗa takkoya goɗɗe o kay o loori tan walla o ɓay tan o heew haala tan o kay haydara janggani bolle puyɗe ngal eɗen jettoɗo eɗen jaara Abdoul Sall Lamtor denɗi men ɗam Allah adi ɗam dende gandal Allah ngal adi ngal jangetegal gandal Allah ngal lowate neɗɗo ɓuri neɗɗo ngal ɗaɓɓoyta gandal walla duɗal walla école walla atelier walla bange goɗɗo alay sago ganden ngal Allah ngal adi ngal duɗe ngal Allah ngal waɗata e neɗɗo ngal a jaɓat jippoɗa ko gonɗa fof jippo tene yi on waɗan on teddin on hormo on rokkumo fodde makko ganda ko Allah woni ɗon ko Allah waɗimo noon ko Allah waɗimo ɗon an ne ƴewdoma
Allah ne jarribormamo kanko ɓen Allah ne waɗi min ɗum ɗon kala somo pini Allah ne lowayma ɓe gandal ngal ganduɗa an jannguɗo ha peɗɗiɗa ha joɗiɗa e oɗo siège ɗo Allah waɗani ɗum e ma an hippo becce ma e bindi ɗi tan onon Allah loomo o hikma e o bayani e o fof ɗum noon Ahmadou Makam Couture Mbaye kala neɗɗo moƴƴo baɗɗo hunde o wanni ɗum hunde kala neɗɗo moƴƴo baɗɗo hunde o wanni ɗum hunde kala neɗɗo moƴƴo woodi mo hunde jarani ɗum kankone o jarani ɗum woodi ko jaranimo e ma so leñol ngol jaranma omo jaranma so diine o jaranma omo jaranma so neɗɗagu ngu jaranma omo jaranma ko jaranma pop e moƴƴere kanko ne jaranimo e ma wadde e ma moƴƴere ko ɓuri ɗum kanko Amadou Mbaye mboɗo Gabo mi andamo o anda kam o meeɗa yiide hay fotam danamo nanata première fois o neldimi toon ko complétuji 3 nde ɓornimiɗi kanƴi fof ko net nden puɗɗimi yodde somi ɓornima seeɗa tan mi yiya hooram mboɗo change mboɗo yooɗa o ñanti heewɓe ganduɗa nana hande France kañum ñanti Baaba Maal wutte mo ganduɗa e nder ñootol makko kanko ñooti kaɗo laana o waɗi hen awƴe 2 ene cawdi ɗum ayi kettoɗon no moƴƴi heewi ko tayre men ñootoya ñooti janani deseŋaji janani pewnaɗi Dubayi walla pewnaɗi banggueji goɗɗi kono kanko urutti koye cate men urutti koye golle men urutti koye gueɗe men on jii Baaba Maal ko cubballo ko jimowo ko dendaɗo rendo ko jurelen o ñootani ɗum wutte mo ganduɗa oɗo hen no wutte o desini caggal to ñootol laana ko machine makko ñooti ñootol laana waɗi hen awƴe 2 o ɓorni ɗum Alhaji Baba e devant yimɓe kala e jeese yimɓe kala so tawi ka bambaɗo waɗima commande wutte o waɗanma hoddu caggal taw ko ñootol so tawi ka pullo gaynako waɗima ko commande o waɗanma tuggi sawru aɗa rewe baali so tawi ka cañowo o waɗima commande o sañanma ñootol cañirgal ñantoroɗa ñalawma kewma so tawi ka labbo o waɗanma hen aɗa seha ka laana walla aɗa seha ndu wowru walla aɗa seha ɗum walla ngal lahal tawi ka debbo pullo o waɗanma hen aɗa tambingal ɓurdugal walla an gorko o waɗa hen joom suudu aɗa tambingal ɓurdugal so tawi ka janngowo almudo o ñootanma hen o waɗanma hen alluwal nani duɗal Qur'an nani sukaɓe nen taari ne jangga ɗum foyre nani hubba o ñootanma ko ñootol holko ɓuri ngol ñootol yodde dawmineji ɗi en ganda wutte fiye garaji ha wiye tut ala ko firti haydara Makam Couture Mbaye jarama kadi ko entreprise joguiɗa aɗa jangguina sukaɓe no feewi sa ari atelier makko ɗo ko entreprise jangguina sukaɓe hewɓe ten suka kala ene ñama ɗon ne yara ɗon te wonko heɓata ɗon alhamdulillah o ne walli on woni hande taweteɗo toon to leydi France musidɓe tedduɓe onon bandiraɓe rewɓe yiɗɓe weltinde worɓe mumen Amadou Mbaye ñotanta debbo ñotanta tan ko worɓe ɓolɓe jiɗɗa ko weltinde joom galle ma wat commande Amadou Mbaye sa yiɗi hebde Amadou Mbaye mbatta ko 00 222 46 85 23 44 so tawi jiɗɗa ko hettande guiɗo ma walla sehil ma walla jontaɗo ma walla fama walla mo jiɗanɗa jokkodira Amadou Mbaye walla bani gorko walla bamma walla ceerno ma walla nalanke ma walla jontaɗo ma mbimi walla joom galle ma walla ƴamaɗo ma an debbo kaldumi tawi jiɗɗa ko weltinde ɓe jokkodira Amadou Mbaye ma o welto haw anda ñantimo tinnoɗen no feewi no feewi no feewi no feewi Allah subhanahu wa taala walla en kala gorko ne jiɗɗo kettol jongol timmugol saabu ko ñantugal wutte woni neɗɗo jokkodir e Amadou Mbaye keɓa hen kolaɗi musidɓe tedduɓe mbiɗen noon yewtere men puuɗal yurmede ko fate ɓeɗo sukaɓe
tawno kala altina ko gandal kewɗen haalde ko ardi fof mbaɗara hesɗitinde to bange almudagu to sabu minen ko ɗon woni lappi amen ko ɗon min jangi ko ɗon min duɓi ko ɗon min maddi ko ɗon min mbaɗi falqayagal amen min mbaɗi baydeyagal amen ko ɗon min mbaɗi sanɗoyagal amen ɗo min mbaɗi almudagal amen ha laaɓi ha wi ceer ala fof komin jangi so wona qur'ana tan e sariya haydara goɗɗo min janggani ko heddi goo ko mawnude tan e jangguinde hoore mum taw neɗɗo wonɗo yettoto ko kañum feɗɗitande hoore mum aduna o hankadi a hutorto feɗɗitade feɗɗitoɗa gam andude aduna o ko yahata mbasa jabde majjude aduna o wona mi jangi mi gayni yomi ruuɗo aduna o hol woni ruuɗade no yomi ruuɗo wasanu ko yarata ɗum ko majjere nden majjere woni sifetede to al jahlu asaddu min al kufri nden majjere ɓuuri bonde keferu saabu sa andani ko yahata aduna ko ma wontoye kefere e nder ko ganduɗa ko saabu il faut ganda mbawa rentade sa anda a rentotako gandata noon ko andude ko woni aduna he ko e ko ñamete ko yarete ko hutorte ko haalete ko ɗallete ko gollete ko fewnete ko ganda no fewnira ganda no wayi ganda no ardi ganda pewnuɗo ganda ɗo yaari mbawa rento ɗum woni gandal to ko andude Allah ga ko andude aduna a andi Allah gayni andu aduna o sa andi aduna o mbawa seddemo mbawa faabade yimɓeɓe e oɗo aduna gonɗo jeese mabɓe ni woni noon mbawa faabade yimɓe ko jannguɗa ko ɓayde mbiɗɗa ko wonde waliyu kedanɗo Allah il faut jaɓa andude aduna waliyu ko ganduɗo aduna o no feewi timɗo paamɗo pamanɗo aduna o o andi aduna o ha gasi o feɗɗitima o faami aduna o ha laaɓi o min mi heedani Allah e jingande ɓeɗo jiyaɓe Allah e oɗo aduna bonɗo mi heedan Allah mi jingana mi artira ɓe woto ɓe joolade e oɗo hen aduna sabaɓe kewide kala saa aduna ko debbo mo ganduɗa ko diwo teni ko jontaɗo o naywata o mayata o naywata ɗo jiiɗamo kala ko debbo jontaɗo teni ƴamoɓe ne keewi teni kala desɗomo o hasnete ko an tan mayata kanko o mayata a yiɗat aduna ha jolɗa hen maya gubbeɗa aduna jokka ɗum waɗi jima arab goto wi innal jadidayni iza ma astawlaya ala jadidin wahidin adniyahu lil bila kesi ɗiɗi sene mbirto kesel gotel ɓooy judde kala kesel gotel ngel wattinto ko rappude woni holngel kesel ko an neɗɗo goto ka keso tan an goto kesi ɗiɗi ko jamma e ñalawma ne ngara saabu o jamma beɗɗo ɗo hen o wona o artata janggo o ñalawma ñallate no wona o artoyta janggo kesi ɗiɗi jamma e ñalawma ne ngara ne tawma an kesel gotel ngel ñande kala joni dappa joni kiɗɗa maya ɗum woni aduna o ɗum noon neɗɗo kala kaɗa waɗa hen ko hakkindi waɗa hen ko yahata waɗa hen ko wonata andude aduna o ene moƴƴi gandirta hunde ko ha ndentoɗa sa anda holno ndentotoɗa mi yiyani ɗum noon pinanen aduna o paamanen aduna o ganden aduna o mbawen no ƴeewen no jagguirɗen mo saabu heewi biyaɗo duuɗiɗo aduna taw kanko ɓuuri sompade nder aduna he saabu holɗum o anda no ruuɗoto aduna hoɗi koye nder makko aduna hoɗi koye wonki makko aduna hoɗi koye miijo makko aduna ko il faut ganda aduna ko yahata ko mbawa rentade aduna sa anda wawa ɗum noon andude ko ɗon fuɗɗi mbiɗeɗen garta ɓeɗo sukkaɓe erade hande kala ɗo mbirta e booli jiita ko cukalel ne leeli hanki giwmi Daara Jolof mboɗo yano nder Jolof to wiyete Mbay Hawa eɗen jetta eɗen jaara bandiraɗo debbo tedduɗo o woni sohna Haja Hawa Ka mo ganduɗa darde mum famɗani oɗo gammu baɗowo toon gammu o e ballal ɓeɗo almuɓe nottiɓe arɓe adduɓe fayidagal woni lobbudunaɓe e khalifa Cheikh Elweli mo ganduɗa ko gando moƴƴo labtuɗo gandal e o sete timmuɗo mo neli arɓe wurnude
walla rosde o jamma inniraɗo jamma annabi o sallllahu alayhi wa sallam e ɗi dayiraji kala garɗi ɓuri 50 dayira taw koye mbay haaɓe ko taari ɗum gammu hayrankoɓe waɗi fayida on jarama ko duwa kala hajji hawa ka yo Allah yo moƴƴere kadi jinnaɓe e bandiraɓe e jaɓɓugal mabɓe e teddugal mabɓe. Nde garen ha daara ko ɓuri hewde sukaɓe almuɓe jiiɗen jeyetake ene leeli e less boutique aji, sara boutique aji walla sara station ngaji walla sara miruji galle hollum kala hen mo kalɗa tawata ko sellani. woni hen ɓe dañƴen haaldude tawata ko joomum sellani wiyatma ko fawgi ene leeli ne tuuti ha tampi ne leeli ponmum ne caggal muɗum ne leeli ne hofi holto yimmum woni holto bamum woni hoto ceerno mum woni tawa ne tuutiɗa ha tampi ene leeli ne fawgi sa jaggi jungo ma fawi haqqillaji tawata kine surka hanke jiyen fodde nayo teɗo ko wirtude tan ke wirtiɓe ɗon tan hanke eɗen paati Dakar ko wirtude tan fodde nayo ene leeli cellani holɗum ko ɓowɗi Dakar ɓuri bonde mi haalani nder leyɗele to ko wayno Mali, Mauritanie, Sénégal, Gambie, Guinée sukaɓe wonɓe boli lelotoɓe jamma ɓe ngala fabiyon ngaji leltoɓe jamma ɓe ngala an a wawi humde fabiyon a ronki dadde e ɗi piɗoji ɓowɗi haalaka mo ala fabiyon e hemin banda men tinnoɗe coode fabiyon ngaji dokkon galleji almuɓe ɓi dokke galleji ɗi dokke galleji serna ha tenti noon almuɓe jangguino ɓurɓe famdude doole ɓe so oɗon balla balle sukaɓe almuɓe jangguinoɓe ngala doole ɓe o ko jangguinowo qur'ana kono ko jangowo omo jogui almuɓe omo nawiɓe omo jangguina ɓe balleɓe ɓe ɓuuri yonde ɓe ngala haydara woni duuɗe hannde no goodi mbawani koye men joomum ne jogui almuɓe addoɓe ene mbawani koye men no fotiri kala ene jogui balle ne jogui addoɓe woni hen ne goodi ngala haydara wonno gandaka cuwa andede ene jangguina sukaɓe suka so fawgi jinnaɗo mum ne woɗɗi neldata addata arata ko kañum dogata hen dognata hen ko ɗo calminten haramayni sarifayni duɗal alqouranil karim rewɓe e worɓe janggoɓe jamma e ñalawma duɗal denetegal alqouranil karim janguinteɓe hadis jangga français jangga neɗɗago haramayni sarifayni eɗen gandi ko duɗal gongal to almadi no woruno ko duuɗe ɗiɗi goni ɗon haramayni sarifayni tan duɗal rewɓe e duɗal worɓe kono gandon ko duɗal ngal ganduɗa joƴƴinigal ɗon tan ceerno ko yidde alqouranil karim ko yidde alqouranil karim kala jiɗɗo alqouranil karim noon yo watte maggal haqqille saabu oɗon gandi almadino worno oɗon gandi on kalantaki ɗum noon en calmini dendagal jangguinoɓe toon ɓe kono kadi en calmini jinnaɗo en donima ɗum en juurima ɗum ceerno Aliou Diawo ha tan Tokkerma Sarr jangguinowo ngana keptinaɗo hande kadi kañumne dokkuɗo gurdam ɓe sukaɓe gurdam moƴƴam no feewi kaw Cheikh Touré tableau ferraille min calmini min juurima kono kadi ha to duɗal ceerno Mouhamadoul Amin Ly to Dumgo Wuro Alpha ɗo sariya e qur'ana jangguete ceerno Mouhamed Seck ha to Seleng mo ganduɗa hande inde mum ne dowli e nder région mo Tambacounda e nder département mo Bakel saabu hollum jogade sukaɓe almuɓe garɗuɓe yeyniɓe mo suka mum almuɗo woni numéro 1 hande keptinaɗo e nder région Tambacounda to banggue jangde français alhamdulillah hande laamu Tamba pop ne heptinma kala jangguinowo gonɗo hande nder réseau Tamba ne heptinma gouverneur préfet sous préfet maire uji ɗi ardiɓe jangde ɗe jagorɗo tambiɗo jangde o kamɓe pop indema naate histoire hollum saabu sukaɓe almuɓe nde ɓe gaare juuɗe ma nde a nanguiraniɓe koɓe almuɓe ma nanguirɗaɓe koɓe ɓiɓɓe ma mbaɗɗa ɓiɓɓe ma caggal mbaɗɗaɓe yeeso ɗacca suddiɓe ma mbalda e almuɓe leydi ɗacca suddiɓe ma berton leeso onon fo lelo ɗon mbaɗon gorol oɗon jewta ɗum weeɓani
ɗum weeɓani mi yiɗum a waɗa ɗum mi yiri ɗum yitetam berta leeso nani duɗal nde jannguɗon gaynuɗon mbondi nani ngara leloɗa almuɓe fof lelo onon fof leloɗon ɗon teni ko an jangguintaɓe ɗacca to suddiɓe maɗa hande barki feeñi hen hande sukaɓe ma goni mantiniɓe to banggue jangde français ha ganduɗa goto e sukaɓe ma taw ko ɓe jangguinta suɓama taw kadi suuɓi ɗum ko armi hay e leydi ndi hoore mum kañum nayi ɗum ha Sédhiou holɗum gam teddinede rokkede gandal ewata guila ko an rokki on fartaŋe ɗum tagui sa woni jangguinowo alay saago ɓulnoɗa ƴewande ɓeɗo sukaɓe janggo hol avenir mabɓe saabu soɓe dañi janggo a dañat suka almudo saɗa jangguina ɗum wat ɗum no kon ɓiye ni ɓeɗa haqqille o ƴeewa fahamamu yo ƴeewa ɗo yaari ɗo o ɓuuri feƴƴitade koto banggue français nannumo hen o ɓuuri feƴƴitade koto banggue meccal lowmo ɗon omo janggoya meccal omo artayma omo jangga bindi makko omo janggoya français omo artayma omo jangga bindi makko omo janggoya ɗum omo artayma omo jangga bindi makko aɗa loway makko Allah aɗa loway makko ko no wurde aduna o aɗa loway makko gandal Allah andudemo Allah saabu gandal fof ɓuuri moƴƴude e aduna ko andude Allah andu Allah ganda aduna o gona harbiyanke dentotoɗo gila wostede saabu annabi yaqub nde annabi yusufa majjirimo kene woni cukalel tokosel nde complot joli ɗon nde o yiitoyimo taw o woni mawɗo resi haw jibini kono gurdam baaba o kala ko bojji e miijade o yusufa nde ɓe jiidiri ɓe maɓɓodiri ɓe goyi yusuf wimo baaba a woyi tan ha guite ma fo jeehi ha an fo aran wi mbete a andano se en jiidiri anɗoma en jiidiri aljanna o wi ko ɗum tagui mi wayta saabu a ari e leydi keferu a ari e leydi ɓe gonɗinani Allah a ari e leydi rewoɓe jalaŋeji e sanameji a ari e leydi dañal a ari e leydi siwlisɓe a ari e leydi mahandi a ari e leydi aduna nden Égypte ko aduna neɗɗo jogaɗo ɗon diine weeɓani a wuuri ɗon so tawi a wahli diine ma mine ma en jindita janggo yawmal qiyamati ɗum goyannomi ɗum noon gandal Allah nani andu Allah ganda aduna lomboɗa hakkude ɗo aduna o ko Allah tagimo wonko sohla nder nantona heewi ɗum ko alay saago sohlete Allah tagma omo sohluma ko Allah sohli aduna he ko ƴetta ɗum ko sohlani hen ko ɗacca ko sohli e ma ko mbaɗa daɗa ni woni gonɗa tan koye siraji ko ɗo woni siraji siraɗi wona ha maya siraɗi ko hakkude Allah e aduna o lawol nani gandal Allah nani a andi Allah gayni a andi aduna gayni lawol nani sa woofi a puncinima aduna he aɗani to paɗa to sa woofi ga a nafi ga e Allah aɗani to paɗa ni foti ko ɗo woni siraɗi nani ɗum noon tinnoɗen e kon ɗo almu kon banda men hande oɓe cellani hay gorni sellani hay tikkamɓe woni hen ko deedi muusoji sukara o kafe ɗe mburuji ɗi mburu ɓuko buubi haade tawde ɓukari guitta tota almudo yo ƴakku kafe jooɗo buubi cawla hen saabu kafe jeyata koye restaurant gonɗa jeehe ndaare ko kalami ko kafe cawla hen buubi cawla hen ha kaso natta yiyede suko almudo ara ƴetta willa yara banda men ko ɓiɓɓe men de ko ɓiɓɓe men hande aduna ko aduna rafiji ko aduna musde ko aduna kamniɗo tinnoɗen e sukaɓe no moƴƴi toppirɗen kadi sukaɓe janggoɓe pop an yumiraɗo fin subaka heblu sukaɓe yoɓe janggo yoɓe dañ gandal saaha kala ya ƴeewo e jangguinowo o so jangguinowo qur'ana so français ko wawi wonde kala yaɓɓu koyɗe ma jeeya ha toon namdoɗa min ɓiyamo ɓiye o de ko bandi arata janggude fayi ko beeli fayi ko maaje fayi ko calli
fayi koye bamɗi wonda ka arata ganda ɓiye o janggata ƴeewa hol hari nde gummontoɗamo guila o ummanakima ɓiye o de ne jangga kono mo heewi fijirde ɓiye o de haqqille o welani kono mo yiɗi jangde ɓiye o de o way kono o yiyata ni saabu mawo niwno haw tampa table o fof ko jangde fof noon ko ma ɓattoɗa janguinowo a yahat to janguinowo ɓattoɗamo fof ko toon heɓoto so buuɗalirme nde feeri feeñi fe jeyɓatake musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr ketki malaki jaam yo jaam Allah ñallane musibam tedduɓe